بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ديدي رابي وندا بها دي بي اس Allah waddi min fayinta bo jonde ndedo en wolwan masiboji yimbe yahobe lara ha boka en yahobe larnda dabbita ko suudi yahobe ha mal buude en buuda dum kanjon jonde men hande do dum duudi ha robe e dum duudi ha worbe ataw goddo wi'a homme d'affaires odo mari buudejo feere ha nokkure feere malla mbatijo feere do wadana mo kuuje kunde ma e meman tawhidima meman tawhidima Allah taggi min waddi min dunya do Allah yo ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah tagay min waddi ad dunya do sey ngam en rewamo wala bonu en rewirta jomirawo yaha sey banna Allah jippini ha deftere mudum e annabijo sallallahu alaihi wasallam waddini men kala ko andi hebi ma pat wodi no annabijo meden sallallahu alaihi wasallam wima to hunde ma hebi ma a doggitira be majum nyamale on do tokka mama tawlari ha histoire muslimi wa tawan berne ma on tayima a tawan kugal goddo on yata ma a tawan annabijo wi men ko modon der billa o wi allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan ila akhir du'a allah wadanan mo hoyende annabijo holli men du'aje duddi o wi ma min abdin wala macchulo juldo odon der billa o janga bandu ayre ndedo Allah wurtinemo bana Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika lare dum ha deftere famarde hisnul muslimi annabi jo waddin min kuje pat yawgo lara mal jeke malla fiya lara malla haba tasbigu lara kuje mayde wodai mido fudira be ko Allah fudiri anda ko Allah wi handa qur'an ya fedam jomiro subhanahu wa ta'ala wa yumin alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas min adh-dhulumati ila an-nuri bi ithni rabbihim ila siratil azizil hamid Allah jalla wa ala jippini deftere qur'an worene teddunde ngam de wurtina yimbe hedi nyibre nde wadde dum do lawol lamgol amma qur'an may don annabi jodon hawo wuro dillifu muallamu yana hebata illa bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid lawol teddungol mangol yettinangol kanyon lawol qur'an deftere Allah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam e sahabun waddini annabi sallallahu alaihi wasallam hadimin idyanul kuhana e kuhan waran gulara na bude war gulara yimbe sirobe war gulara yimbe fiobe leddi war gulara yimbe wadobe njeke war gulara yimbe fiobe kode wada wiya wurtina zu'al mushtari mihri samsu zaratu a kaja hore kaja to yadi be kaja ni wadan kuje mai pa annabi sallallahu alaihi wasallam hadimin wa hadharana urentini men o wi men man ata arrafan ko mo wari lari goddo fasala andudo wa bi fiyana mo leddi wadana mo jeke wadana mo do o nanga tasbigel do o ya hambatijo o ya habukajo o ya hamal budejo annabi sallallahu alaihi wasallam ko mo wi wadi non malla o yahitan o larti allahi annabi jo lam takbal salatuhu 40 yawman nyalde chapan nay alla jabata julde mako ko jaba heidi abu hurairah radhiyallahu an idi annabi sallallahu alaihi wasallam oyi man ata kahinan ko mo wari heidi budejo
ufasala wa ufasadaga obima atakul o gondi ni o man kowi atamoro budi mowi moni hosu la ya yelu anyuki na haka ja hosu kajado ya irubabal kaja hosu kajado awada kaja malla buka ja malla nangu taspir gollo malla fi ilari malla wadi mwonjeke nden odonu ini dumbo hunde mainde wadan fakat kafara o hufrini kwa jipi na hedi do annabijo sallallahu alayhi wa sallama Qur'anu dedirabe ndaye kujero de ittan min tauhidi e ko filla hedi imran usain radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wasallam annabi jo wimen laysa minna la tahedi ummatori am watu hedi hedi min man tatayyara aw tayyara alay wado mo wadi mboda malabo mbodi boda do dime ko moy bangi debbo do o timiran ko moye fatude do jodi de be jullo wiata non ko moy wadi ni do ni wadan mo wa wi o wo be mo wi man be mo wadi fu annabi joyi o late hedi hedi ummatore mako aw taka ana aw tuku hina malabo yehi o be budimo malabo o budi goddo aw sa malabo o siri malabo goddo siranimo annabi joyi waman ata kahinan ko mo wari ni budejo fasaddaqahu o gondini budejo mai ko wiyata budejo do do mo bi pat hande ka ta julbe do ya hedi majusa en hande ladde be do jodi wala ko be andi kuje kallude tan be do jodi mbati be wadata goddo do mari kalima la ilaha illallah muhammad rasulullah o jula julde mako joyi o do laabi o ya haabe do be julata be julata be andama qur'anu o wi o doggitribe teddirabe no dum wadirta annabi joyi ko mo yehedunu faqad kafara o furini bima unziwedi ko jippina hedi du annabi sallallahu alaihi wasallam ibnu shaykh al-islam al-mutaymi rahimahullah wi al-arraf ismu lil-kahin arraf do andudo do dum de inde bude en wa mu laro malakode malla fiyo leddi malla sakino njeki njekena njekena Allahu alam ko wiyata kuje mayde fumun de woday dediraade non non biligo kungel fere hedi kangel do ngel hisnan mo kungel do ngel hokkan mo dodo do deita wala doko se Allah wala hisnu se Allah to goddo toran tor Allah to doggitan doggitre Allah en wolwino jode de asali ne kwata wasaweje didi de dra on wi mi wolwa dum dum wodai sakko robe en andi aya je jippi ala sirilo ka fuddi do dime hedi debbo goddo wada sendra debbo be gorum malla bo wada hunde fere wato sarma gorko mo malla bo sarma debbo ya lara mallum jo fere hokkamo woni o ya wadana debbo ma yida mo abura sembe malla bo gorko yida mo abura sembe malla bo sendra be do paddum siri en andi ha annabi sallallahu alaihi wasallam yi sabnu bi gad kuje jeri di kalkoje kanji on buri halkugo de annabi jo wari fudurgo do wi al qatlun nafsi mbarugo hore de dirabe nde waddi barugo hore do wa shirku billah o fu ya fedam o fudi shirku billah hawran go Allah ya fedam wadi waybe shirku billah nde den o waru o wi men siri den sibawo siri barugo holli men siri do ko luti kefera ko hawran go Allah wala geddel yottingal ngam kanjo Umar ibn al-Khattab radiyallahu an o wi kala siro fu wala haddi mudum sebe mbara dum jomira wolwani men dum handre suratul baqara iga aya en wi aya Allah fuddi aya temere didi hay aya temere be tati jomira wi wattabu ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi babila haruta wa maruta ma yuallimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitna dum fitina de dirabe dum fala takfur ta talatu hufrini Allah aya wada siri wodai
dayedu fati allamuna hatta jomiro sindiro wimen haba bal fere omahum bidarrin dum torata illa bidhinillah wala wala wamam bidarrin bi min ahadin illa bidhinillah torata goddo sina be hodirode allah goddo daya kuje mai do dum wodai allah wimen haba bal fere wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq ko moy andi yahi siri wala ko latani mo wosi dina makon o sorriti be kugal man lahira wala ko waren mo ta umayra be majum o tuba law banen wolino ala tuba sawere sallu dedirabe tuba en tuba en lortana jomirawo subhanahu wa ta'ala yimbe do jama masitin godo no wa ta'ala istikhara de weti patbe jaman istikhara istihara do yawgu hokka ya ha mallum jom weta mallum jom wi goddo budo ya ha budejo lara nam debbo do yadi be amna inde debbo may kaja inde gorko kaja o sa jimma o fiya malla bo wi windu derel ni awala kuje maydo yaran goddo ha shirku hawran go allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta hunde o wadatande set wadi istikhara masalan debbo hebi muyo gorko on malla o yidi banga debbo wada istikhara istikhara man annabi sallallahu alaihi wasallam holli min banawari ha hadithul jabir jair ibn abdullah radiyallahu an o yi min annabi kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al istikhara kama yuallimuna annabi do andina min istikhara fil umuri kulliha kama yuallimuna sura min alquran surata min alquran annabi yudo andina min watu haya ke jamin ko min wata pat istihara banatu o janginan min alquran o wi idha hamma hadukum to goto modon mari haaje hunde ha wadande denden wakati maido yotti to malla masalan lumon malla masalan jahangal on sirtu onon robe jamtobe malla debbo hebi muyobe dido tatu o anda moy saka mabbe wad istikhara be hore mako kanko wadanta hore mako nangana ngardam timmudam o nafa darde didi ha darde didi ma o janga ko yidi fu ba o jido surali damudi to jangi gul ya qul huwa bana imamu nawawi ha defter muaskar hey to jangaino ko jangi fa qur'an faqra ma tayassara jangi ko hoyani min hedu ko hoyani mon hedu qur'an o janga du ayre me allahumma inni astakhiruka bi ilmika wastaqdiruka bi qudratika un fami allami dogiti ma mi sarwitini ma be mi astakhiruka bi ilmika hedi be andal mada wastaqdiruka bi qudratika wasaluka min fadlika al'azim lare fa innaka mitori ma be mu erima ma pindire fa inna ka taqdiru wala aqdi wa ta'lam wala alam wa anta allamul ghuyub allahumma in kunta ta'lam in hadha al amr to allama andi hunde de mi titido dum boddum ha am fi dini hedi dinam ngendam am yakiam wattamam ragariam allah hoddiniram de mi wadande to ni hunde de latan ha dina am ha dunya am ha yake jam hara gari am latatana hayru allah woditinam hedi hunde may hokkam khairu wana awata istihara wiya jemma hoydi ya lari la nona hiriti te istihara may wadi nafi to wadi istihara nu annabi jo wiri men en wada do to anafi darde didi atimmini a jangi du'a istihara may a beddi wadi du'a to hunde may de lati de khairuma a yidande de hoyente Allah walla ma awada to hunde may de lati nande khairuma ma bo adayande awayande Allah waddana ma hunde fere khairure do on je woni lawol sunna de ko annabi jo jangini sahabo en ban jabir wi annabi jo jangini min istihara bana o do jangina min sura alquranu gam teddigo babar fere annabi sallallahu alaihi wasallam wi min hakke hunde mai sati wa ma nadima man istikhara goddo to wadi istikhara no wadirte wa nafi darde mako didi o nangina ngardam be anniya labka o hokkiti jomirawo o wasmititta dedirabe ko wete istikhara goddo sarwitini allah on
bawo may bo goddo to duddi istiwadi istikhara maydo wa shawara al makhluqin wal mu'minina wa sabbata fi amrihi goddo sarwitina yimbe mu'minin andube hunde may mi yidi yawgo jahangal kaja mi yidi sorugo kaja mi yidi debboro mi tiamu kaja mi yidi wadugo kaja a sarwitina yimbe a wada istikhara insha Allah a wasmititta annabi joyi wala mo wadi istikhara wasmiti dayen yaha on golara boka en yaw golara bude en yaw golara fiobe leddi dum wodai ko moy tokki dum ha tummere ka tummeje godde fero niyata do ko moy do tokki dum be wi dum ha tummere do ha tum adon mere nafatama dunyama nafatama lahirama hunde mai hosi mabodina en andi Allah tagi men waddi dunya do se ngam en rewamu bebe lawol lamgol Allah wi wala ko Allah tagi men waddi ya dunya se ngam en rewiramu be lawol lamgol dedira ben rewemo be lawol lamgol do on ko mi yidi wigo jomiro subhanahu jalla wa ala Allah famnu men ko mi wiwol wido mi lorta hala mai sedda en wi dabi adama bada malbude ta o ya o wi'a sungurla mako billaji billi mo yehi o landa ta o ya be hokkamo kungel hare sede fere o do biddi ha mako ta o ya o ira kungel fere ta o ya o wada siri ta o mboda ta o pat o hokkita dum jomirawo to a ya badi modi be mallumen sunna a yami be ko deftere hisnul muslimi do atawan kala haje ma pat goddo nyamale on tokki mo ma nda ko jangata Allah itina mo nyamande o billa do non ma nda ko jangata to hultori ma nda ko warata to goddo nyawdo non ma nda ko jangata nda ko multirta to siri ma nda ko multirta to ginnaji on ma nda ko multirta hey men askaru sabawal masa askar jen watta fajir be kiki do heemen atawon mallum jumaa mo watta askar budejo man watta na do wada ado julula subha annabi sallallahu alaihi wasallam yi ko mo juri subha ha julude oro heddi alkawal alla alrenan mo enono annabi joyi ko moy on fajiri odo nafa darde nay annabi joyi yabna adam bi adama hokkam darde nay mi hama nyolo mare mafu de dirabe kuje don labde pamare de rena men a hebra be maje ban en woli no ya ko sali no istighfaru ko moy duddini dum Allah ittinan mo billaji mako Allah hoynanan mo yake jimako Allah riskan mo hedi wakere onu may samris ko may warata de dirabe tahala may ka juta hado mi hadi dede ko mi wolwido to wodi bofol Allah yafam to wodi gogodo famay malla bo yidi korijami yeccami lara lambamdo 6 99 64 14 14 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.